mbaɗen feere fof aynaaɓe men yo ngartu ngoota awooɓe men yo ngartu ngoota remooɓe men yo ngartu ngoota ko faaɗi ko pop ngooten koy nganden ngal ñallal gootal ene waawi nafde en duuɓi 5 ngal ñallal gootal ne waawi bonnande duuɓi 5 bandiraɓe tedduɓe seeren ɓe nananteɓe moƴƴuɓe kirjine almuɓɓe ɓe pop yo ngar ngoota nen Amadou Ba pelle fedde kaari fedde hinde kaari fedde yettode kaari fedde wuro kaari noddodiren e pelle meɗen ɗe nganden ko jokkata enɗam men hande ko wallude ɓeeɗo dariɓe Macky Sall en wallude Farba Samba Ngom en wallude jambareɓe woɗɓe waaɓe noon ha Amadou Ba heɓa lefol ngol golle Sénégal jokko jam dañe banda men hoto puyen en donani ɗum hoto ɗayen en tawani ɗum mballodiren e mbaadi keewal jejjiten kareli hakkude meɗen hakkude gure hakkude galleji hakkude kinɗe hakkude ɓe laawol ngol yo won gotol dawaadi ɗi ko ɗe gañodiri ko fof ɗi ngofo fowru ñallal 24 lewru 3 ɓuruji ɗiɗi e 23 e 29 ko ñallal ngari mi ngara e nder ngendi Sénégal ko ñallal dariɓe ene jiɗi rende ɓamtare leydi ndi e dariɓe ene jiɗi heptude ko jogono ko ene mbaɗa no jiɗiri ni hay goto hoto jab ko joggi ko bonne jeyɗo hanani bonnude hay goto hoto jab ɓesgu mum ne fuse so tawi leydi haɗama ko fonno jogade ko moƴƴinoɓe leydi ndiwama kuɗama ƴettama banda men hoto hut hoto ƴettu hoto sippiri kono ñalawma ariɗo mbawɗa nafde goto fof nan wiye leydi ndi boni leydi ndi wayi ni hande jikkuji mbaylima ɗum ɗoji mbaɗini ko gonga wona leydi men tan ko aduna yarata ɗon kono hol ballal ma an gendiyanki woni an ɓiɗɗo leydi ballal ma e yidde leydi ma ndi ɓe gaddi maaroji ɓe gaddi nebam ɓe nawi hajju ɓe mbaɗi e mahi jumaji ɓe mahi jamaji ɓe mbaɗi gollorɗe ɓe mbaɗi hunde fof annene ñalawma ma yonti holi ñalawma ma itta kartal maɗa ngal e jiifa ma mbelnoɗa e mbaadi ndeƴiri dejal ngara haa ɗo wotete ɗo kollira ko jogiɗa ko e neɗɗagu maɗa naata to cuurel to an tan e Allah e leñol ma ya min Ibrahima kan katan lino mo añami yareyaɓe ñallal hande ngal mi felliti ƴettude kartalam ngal ɗo mbiɗo nanna e ngel ɗo nokuyel ngam toɗɗa naade Amadou Ba mbele o heɓa leydi ndi jam jokko mo wawa waɗande ni leydi ndi koye mayri de jeeɗa kono won ka waɗani fodde ma goto fof ne yiɗi teddungal mum ene yiɗi neɗɗagu mum ko dokɗen fof mo sellani dogana safrirde toñaɗo dogana laamu jogiɗo haaju dogana laamu walla dogudire nder koye meɗen walla gartene nder serenɓe ɓe nduwoɗe ha heewa sey ko Oumar Bayel yurmuɗum yaafo ɗum o wi mahen jumaji e jamaji kono hoto jejjiten masiŋaji e isinaji nduwoɗen ha heewa enen serenɓe somi yiɗi mi wirano nduwoɗen ha heewa enen almuɓe nduwoɗen ha heewa enen ɓe Allah rokki fartange jabanede duwaw caggal dowuji ɗi ñallal ngal so heedi ummo kocca paɗe ma jaha ngotoya an ceerno wotoy an mawɗo wotoy an suka wotoy an debbo wotoy an gorko hay goto woto heddo tuggi beetawe subaka ha kikiɗo koye golle wona
ɓeeɗo yo njaa so yiɗi ɓe ndena galle walla ndena jawdi so ngarti ɓeyane njaha ñande heen yo won doggi goro wocci yimɓe goto fof yetto woota arta tawa haɓade bandu goto nen Amadou Ba o woni yakare men ko o woni yakare gendi Sénégal en jiito ummato en jiito rewa coone ɗeta faya geno de andittako kono wonɗo beeli jowi Farba Samba ngo min calminima min jii golle ma min jii jokkere en ɗamma e leñol ngol min jii jokkere en ɗamma e leydi Sénégal min jii jokkere en ɗamma e nder dawriyankoɓe ɓe so tawino noon mayɓe ene ndaara wurɓe hande hewɓe so garti andaronoɓe daƴama bandiraɓe tedduɓe gendi Sénégal seren ɓe tedduɓe mbaɗe hunde fof kono mbatte hakkille e ngal mbatte hakkille e ngal so yonti hol ko kutotoɗa ko hono way ma taw toon ɗereji kewɗi kanji fof a ƴettaddi e dow deyre mbasa hollirde ko oɗo gotantumi ko oɗo mbaɗanmi ko o mbaɗanmi garda dow deyre e neɗɗagu cuɓuɗa kanji fof haɗi kaljita jaha ha to nder cuurel to ƴetta mo jiɗɗa o ƴetta ngal Amadou Ba ngal puccu ngu nani puccu kayna on jiiɗum puccu ngu ƴetta ɗum ko ngal ƴettata mbaɗa e nder somdu ndu